Cadeau de la fin des temps, Imam al-Mahdi al-Muntazar, sauveur de la fin des temps, vous êtes notre seule victoire. Cadeau de la fin des temps, Imam al-Mahdi al-Muntazar, sauveur de la fin des temps, vous êtes notre. Hono no ɓe ngadiri wadde kala hitande hono mawninde ziyara mawɗo mo ɓe mbaɗanta Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu e yamirore ceerno mabɓe hono Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Mouhammad Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu dairatu iman bo Casamance e catal mum gongal tonto Kolda diwan bo Dabo firtani on aadi hikka mi oɗo nyalawma 24 décembre hitande ujunnaje 2021. Medina Cheikh Bular TV banam debbo no biyeteɗa? min biyetemi ko Sohna Awa Chérif Diallo. Hande min garino ɗo henne min tawi on ɗo e région Kolda nokku biyeteɗo Dabo waɗi cérémonie mo ganduɗa ni ko mana ziyare mo ganduɗa fate jangguinde Imamul Mahdi Muntazar. Joni an holno jiirɗa ñalawma o hande holko mbawɗa min haalande ñalawma o hande? Eyyi kay min biyetemi ko Sohna Awa Chérif Diallo, Dairatul Iman mo Casamance section Dabo. Min e Sohna Salimata ko minen gondi section goto e Al Halifa. Ñalawma hande o kay sona ñalawma o ko ñalawma mawɗo. Min belti e ñalawma he par ce que ñalawma mo gandanta ko ñalawma Mawlaya Cheikh Tidiane o waɗana on ñalawma ko mbawɗa hen haalde fof walla ko mbawɗa hen weltade fof tawno famɗe. Ñalawma o waɗi réussir min beltima hoɓɓe ɓe gari min beltima e argol moɗon ononne min beltima hen tigui noon. Miɗen ñaagui tan sona ñalawma o ko waɗi hande ko waɗi hikka ko ɓuuri ɗum ne waɗoya yeeso inchallah. Ñalawma o kay ko ñalawma mawɗo. So ngal namdal yawti mboɗo namdotono rek faade aɗa andi koye décembre gonɗen o ñalawma hitande fof koye lewru décembre watte te kadi eɗen fayi 29 janvier onon e dayiraji mon dayira mon gonɗen ɗo e Dabo est ce que oɗon goni préparé parde 29 janvier holno pari ɗon 29 janvier o kay machallah miɗen para mo tigui noon par ce que min taƴi hôtesse ji amen Sohna Marem, ɗum woni Sohna Marem Coulibaly o kanko woni waɗi géré hôtesse aji Dairatul Iman mo Casamance e min para ɗum noon. Min ñaagui Allah noon tawede hen e barke sango o. Miɗen jiiɗi tawede ñalawma o, min jiiɗa hay goto haalna minen ko woni toon. Min jiiɗi min jaaha min jiira guite amen. On ñalawma kay miɗen keppanimo sah so min mbawno fodde ñalande nde hande yetto wallahi min mbaɗanno ɗum par ce que sa yeehi ha a yettima Medina Cheikh a yi ko woni toon a fadata ha goɗɗo wiyama par jaaha so tawi won événement ko hewata toon a fatta wiyede ƴeftu sac maɗa jaaha sinno ko sago maɗa so yettima tan tawaɗa paari hay goto haalantama ko woni toon machallah. woni ziyare mo ganduɗa hono mum ala e hewde annore Dairatul Iman mo diaspora, Dairatul Iman mo Dakar, Dairatul Iman mo Saint-Louis, Dairatul Iman mo Kaolack, bange yo bange almuɓe ɓe ngari no taade e on ñalawma mo ganduɗa ko ruttude teddungal o mo ganduɗa hoorema woni ceerno mabɓe hono Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. Hono professeur Massamba Coulibaly e o mo ganduɗa woni Cheikh Aline Dieye walla hande Khadimul Khalifa gaddi toon jewte baɗɗe fayide ɗe ganduɗa ɓeydi tegi almuɓe ɓe e diine mumen kame tarika mumen. O mo ganduɗa woni Sohna Salimata Sabali woni debbo mo ganduɗa hono mum ala e fannu daranade diine kame daranade tariko ha tengte daranade mission Imam al Mahdi al Muntazar alayhi salam arti tegi e fayide ñalawma o. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Medina Cheikh Bular TV hande ɗen ɗo e Casamance ɗo wiyete région de Kolda plus précisément ɗo e Dabo e galle ya Seyda Salimata Sabali
e pour mawninde ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma ziyare mo watta ñande hitande fof hande noon min gari ɗo henne min jinnomo namdade question ngaji tan ko fate question ngaji ɗiɗi tati eyyi premiére question wonno ya seyda holko tinɗa e o ñalawma hande ziyare. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti mawlaya cheikhu tidiane chérif radi allahu taala anhu en ɓangi jettoje ɗe foof en pawiɗe juuɗe kalifa meɗen ya imam al mahdi al muntaza alayhi salam eɗen ñaago mo jaɓana en ziyara o mo jaɓana en tarbiya o e sera makko annore he donc ñalowma hanki o ya seydi hande o vraiment komin tini hen koko welamma mawɗo saabu mawninde ñalowma mo ganduɗa ko sanggo o yamiri on ɗon ñalowma mawnine hol guiniriraɗo ñalowma o ko mawlana cheikhu tidiane chérif radi allahu taala anhu te eɗen gandi sanggo meɗen o ala ko wona mawlana cheikh tidiane chérif radi allahu taala anhu fofof makko o ko cheikh tidiane chérif radi allahu anhu donc si en ɓangi ñalowma en mawnini on ɗon mo ganduɗa sanggo ala mbo wona on enen ko yidde meɗen sanggo o ko gasde meɗen e sanggo o tak addi ha enen mawnina on ɗon ñalowma donc ɗum tan woni ko saabi ñalowma o ko machallah ya seyda en jii hande e ñalawma ziyare o talibaɓe ummima nokkuji fof e hadaraji fof ko wayno hadara Dakar ummiɓe to Saint-Louis to Sangote won hen ummiɓe Kaolack nokku bangyo ɓe gaari henne e mana e o ñalawma holko mbawɗa wiide e no jiirɗa almuɓe ɓe gari no garire oɗo ziyara holno jiirɗa ɗum machallah. Machallah ya seydi ko namdal melgal jabade saabu ko idi foof min jettat dairatul iman kala noon to banggue mo woni gonɗa caggal leydi gonɗa nder Sénégal gonɗa e région ngaji min mbiyat jarama dairatul iman mais on jarama foof fawama kadi e juuɗe sanggo o par ce que hande sa yi ko woni e nder dairatul iman ko woni hen ko no ɓuuri iwduɓe nene e baaba par ce que ko yidde lamde posde ayda e haydara ko yidde Allah yidde nelaɗo Allah yidde cheikh tidiane chérif e sanggo o rendini en te nden noon yidde haydara ala ko nde foti e saram aduna donc hande ko welamma mawɗo yiide hadara o foof nanɗo par ce que hande garɗo ɗo emo arani ɗo foof nanɗo te sinno ko goto ummino taw ko goto ummino o arani hadara o foof gonɗa leyɗe gonɗa Sénégal arani hadara o foof ha tengti noon e vraiment dairatul iman ji gimmori Saint-Louis gimmori Dakar gimmori Kaolack. caggal oɗon ñalawma mo ganduɗa udditama e bismillahi rahmani rahim udda e alhamdulillahi rabbil alamin dendagal dairatul iman nden huccani ñalawma mawɗo mo ganduɗa ko ñalawma ɓurɗo mawnide ñalawmaji diine hono udditgol mission walla mbiya lancement mission imam al mahdi al muntazar alayhi salam ñande 29 lewru janvier hitande 2022 toon to Médina Cheikh to Ndar. لا إله إلا الله الله النور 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 لا إله